Jam hiira mon, banndiraaɓe tedduɓe hettotooɓe haalirde Bambilor, Fama haalirde ngootaagu, mo woni e mon kala salminaama innde mum e yettoode muɗum. Bambilor, Fama haalirde ngootaagu, to kaɓirɗe Dooroyo woni toon ko musidɗo meɗen Siré Aan, kaɓirɗe kakiniiɗe ko Aminata Siré Basum, huufi haalirde nde ko musidɗo mon Ibrahima Oumar Kane, katante leñol mo Agnam Yeroya. En ngartino e hettiyankooɓe men e nder biir jawtuɗo o, wonde ngonnoɗen koye yeewtere ɗanngal, tawi tiitoonde muɗum ko njuulmo wuuri. Eɗen nganndi noon njuulmo wuuri koye geɗe ɗiɗi. So tawii faandiima, yimɓe ɓe mbadda ɗum, so tawii kadi gasii, mbadda ɗum. Wadde noon, haadi nden wonnoo ko haade juulde nde, en njuulii kadi e jam, waɗi yeewtere men hannde kadi haa jooni, jokketen ko njuulmo wuuri hakkunde men e hettiyankooɓe meɗen e wallidiiɓe meɗen. Noon ko hettotooɓe to bannge tuɗɗude yirirnde ko wiyetee ko internet, mbaɗata ko alkulal wa laabi tati, mbaɗa toɓɓere, mbaɗa Bambilor, toɓɓere, mbaɗa alkulal ca o, mbaɗa ma. Woni ko mbiyata ko www.bambilorfm.com. Ɗum aɗa waawi heɓde min e nder tuddunde yirirnde. So tawii ɗum alaa, njagga haalirde Haari Laaw, aɗa waawi hettaade en toon, walla njaha haalirde Dingiral Fulɓe, aɗa waawi hettaade en toon. So tawii noon ngonɗaa ko e nder leydi Senegaal, mbaɗata tan ko a yirlata haalirde ma nde haa mbaawa yettaade e 100.4. Banndiraaɓe tedduɓe, eɗen nganndi ɗo ɗo yeewtere nde fuɗɗii ɗo, o leli daaɗe meɗen ene nane toon to haalirde Haari Laaw, haalirde winndere, ko noon ne kadi toon to haalirde Dingiral Fulɓe. Eɗen nganndi banndiraaɓe heewɓe nana ceŋii to senngo SKM, won woɗɓe seŋiiɓe to bannge noddirde, won woɗɓe kadi ne kaaƴi, ngannduɗaa, gaaraaji mumen haa kaalirɗe men njottii e 100.4. Wadde noon ɗo jooni jooni o en mbattii nofru wooturu ngam jokkude yeewtere meɗen wiyeteende Julmo Wuuri. Eɗen nganndi e nder ɗiɗo sahaaji golle mawɗe ceeraani waɗeede e nder kaalirɗe meɗen ɗe, haa teeŋti ngannduɗaa haalirde wiyeteende haalirde Haari Laaw, koɗo mawɗo ari toon waɗde e maɓɓe toon jeewte paayodinɗe, biyeteeɗo Goonga Ñaŋ, tawi jeyaa ko cuuɗi meɗen to wiyetee Tambacounda e nder tunndu Ɓunndu e nder leydi Senegaal. Ko noon ne kadi haalirde walla mbiyen to bannge senngo tuddunde yiryirnde, e tufnde meɗen wiyeteende Tabalde TV, e heɓi fartaŋŋe waddude e makko kanko Goonga Ñang, jonnde faayodinde, ɓe njeewtidi ko heewi ko abbiti e pulaagu e ngonka muɗum, holi fulɓe to ngoni e nder winndere nde. O holliti en e nder yeewtere makko, fulɓe hoto kul, hoto paay, ngannden en pamɗaani. Holko waɗi ɗum? En nanatno e nder yeewtooɓe meɗen wonde fulɓe ene nana e leyɗe 16, won wiyannooɓe leyɗe 18, won wiyannooɓe ni haa leyɗe 23. Ndeke noon, kanko holliti e nder duunde Afrik fodde 54 leydi, e leyɗeele gonɗe e nder duunde Afrik, heen leyɗeele ɗiɗi tan woni ɗo Pulaar wonaani, leyɗeele 52 ene waɗi fulɓe. Ndeke noon, ɗum ɗoon kadi ko kabaaru mbelngu, kono kadi en keɓii haaju, ngati en nganndi eɗen ngoni to en cikkaano, waɗde noon yontii nde mbaawɗen yahde e nokkuuji fof, mbaawen renndinde e ɓesngu meɗen haa mbaawen, ngannduɗaa, humtude haajuuji meɗen. Kono kadi eɗen nganndi, jotondiral manngal waɗiino, jonnde wiyeteende Catal Tabital Pulaaku wonɓe e nder leydi Farayse. Caggal nde mbaɗnoo yiilirde mumen e nder lebbi 3 walla 2 e huunde jawtunooɗi, yiilirde nde e ngaan saanga wonno yiɗiranoo yo yaaru, won fartaŋŋeeji ɗi keɓaaka dañeede e ɗuum. Ngati suɓanoo ko hooreejo, hooreejo yo waaw yahde kam nene, suɓa ɓe waawi gollodaade. Kono noon, ndeen ɗoon yiilirde sabborde, o heɓaano fartaŋŋe kanko hooreejo o, e gollodiiɓe makko waawde gooŋɗinde ndeen ɗoon yiilirde sabborde. Waɗde noon, hakkillaaji ngartunoo tan ko yo yimɓe njootodo, kaaltida. Ɗum noon, batu pattam lammu waɗi, ngannduɗaa, ñande 12 nde e lewru ngonɗen ndu, e nder wuro wiyeteengo Paris, jonnde mawnde waɗi heen Tabital Pulaagu, e cate keewɗe mbaawi tawtoreede, ummiiɓe ko wayno Bordeaux haa toon to Étampes, e ummiiɓe Paris e hoore muɗum haa e gure goɗɗe. Ko waawnoo wonde fof tan, caggal yeewtere nanondiraama e dow deeyre wonde hooreejo keso suɓaama, woni biyeteeɗo Mamadou Saydou Won, jeyaa ko cuuɗi meɗen to wiyetee Lukseyba Gorgol. Wadde ko oon gorko halfinaa hannde Tabital Pulaagu Farayse e nanondiral e cate muɗum. Wadde noon eɗen mbiya mo kanko Mamadou Saydou Won, eɗen nganndi golle makko ne maantini gila toon to leydi Mauritanie, ko noon ne kadi golle makko ne maantini e nder leydi Sénégal, ko yimiyanke, ko winndiyanke, ko ngannduɗaa ngenndiyanke, omo waɗani jeewte laaɓtuɗe toon to haalirde meɗen Fonndu. Wadde noon, oon so tottaama gollal baangal hono noon, eɗen njogii heen, ngannduɗaa, njorto moƴƴo. Kono haaɗaani ɗoon tan, ɓe ƴeewi hol ko abbitii e wiyeteeɗo koolaaɗo kuuɓal, ko wone ɗemɗe mbiyata secrétaire général, ɗum ne kadi toɗɗaa kadi, ngannduɗaa, ko Ceerno Kume, oon ne haa jooni ko cuuɗi meɗen Lukseyba Gorgol, ko Abou Kume. Wadde noon, ɓe mbii haaɗaani ɗoon, eɗen poti ƴeewde ko abbitii e jaŋde, haade ko ɗum woni fittaandu golle meɗen ɗe. Ɗum ne kadi ko gorko gooto ngannduɗaa ene wiyee Oumar Yero Dia, ko kam totta ngal ɗoon gollal. Kono noon, holko ɓuri welde e yurminaade e kuuɓal Tabital Pulaagu Farayse, nanndiri wonde e tuggude e hitaande 1981 haa hitaande ngonɗen nde, heewɓe ndewi to bannge jaŋde, heewɓe ndewi e bannge golle maantiniiɗe. Kono noon, Ceerno Samba Touré woni Samberi Touré mo cuuɗi meɗen Agnam Liduɓe, ko golli e jaŋde ko wonaa ko yejjittee. Wadde noon, kala goomu ngarngu ene yeccitoo yiɗde heɓondirde e makko, gollodaade e makko. Wadde noon, ko kanko Ceerno Samba Touré e wadda e oon ɗoon gorko e ngannduɗaa ɓe mbaawa gollodaade golle ɗe, ƴeewa yaarude no haaniri ni, wondude e musidɗo ne wiyee Mamadou Diop. Haaɗaani ɗoon tan, geɗe keewɗe mbaɗaama, ɗeɓi heen tan ko waɗaa tan ngannduɗaa tawi ene ooñii, ko huunde wootere tan ngannduɗaa ƴettude ngalu leñol, ardina ɗum mo ngannduɗaa tawa o ko Yette Ba, Yette Ba ardineede ngalu leñol, ɗoon kam so tawii ko goonga, ene ɗeɓi haawnaade seeɗa, kono no waawi wonde fof tan, so tawii a hoolaaki neɗɗo, so a resndii ɗum ngalu ma, ene gasa boom hisa. Ɗum noon tan ko ɗee ɗoo geɗe woni ɓurɗe maantinaade jolanɗe en e nder biiruuji jawtuɗi ɗi. Wadde haa jooni kettoɗen gaaci, ngarten kadi e mbaadi yeewtere meɗen. En calminii noon Harouna Sadio Ba, kettotooɗo yeewtere nde e nder noddirgel, ngannduɗaa ko laañoowo werla wiyeteeɗo, ko wiyetee ko taxi e nder Paris, ene hettoo en no haanirta ndaani. Ɗum noon, karallaaɓe golle, jokka en gaaci. koye julɓe ngonɗen, julɓe ɓuri ko alaa e sago, ko ma yimɓe ngannda holko mbaɗi hikka. Ɓe ƴeewa no ɓe mbaɗiri ni, no wayi faayodinde ni e ngaan saanga wiya yen mbattu ni mo wuuri. Ko ɗum waɗi eɗen nganndi gorko gooto ne yette Mbaalo, jeyaa ko toon to Kolda, ngannduɗaa tawi wuuri ko Bordeaux, waɗiino hitaande e nder leydi Farayse, ɓe mbi wonde baali ɗi eɗi njogii rafi. Ngaan saanga wiyetenoo ɗo wonde ko ndammiri kaangaama. E ɗum jolin ɗo e nder leydi Farayse, nde yehi nde noon haa yetti ñalawma juulde taaske, laamu Farayse reentini yimɓe ɓe ñaamde ɗin ɗon jawɗi, nde wan noon haadi ñawne hulaane soomi heen, woto ñabbuuji ɗi ndaabde wonta caɗeele. Wadde nde ɗon juulde, banndiraaɓe heewɓe keɓaani layyaade ngam reentaade ɗum. Ni woni noon, jaljallo gooto noddi mo, ene wadda e makko julmo wuuri, wi mo wonde aɗa yarloo, aɗa yaafoo. Ɓe ngari noon haa on wi yen mbattu ni mo wuuri, o wi alaa. Haawi on ɗon noon, wiyeede yen mbattu ni mo wuuri, wiya alaa, ene haawni seeɗa. Ndeke kanko o faamiri, haade hikka ko jawɗi ñaamaaka, wattude ni mo wuuri kay, ɗum wonaa duwaaw. Wadde mbiyen baabaaɓe ɓe tan, wonaa ñaamde teewu ngu tan, alaa, ko won ko ɗum yahata. Ɗum ɗoon, kettoɗen gaaci seeɗa, ngarten ɗo salminirde renndo ngo, yimre men wiyeteende mo wuuri. Ene waawi tan, hoɗdu ndu hay sinno dartaaki ma uste tan haa hakkindo waawa yahdude e daande meɗen, nduusiren banndiraaɓe ɓe, yimre wiyeteende Njuulee mo wuuri, caggal ɗum kadi mbaawen joggude kala ko rewi heen. Njuulee mo wuuri, kolli koɗi, ñaañooji e bayli ndilli, bawɗi tunngi, Kolli koɗi, ñaañooji belɗi ndilli, ñaañooji e bayli ndilli, bawɗi tunngi, sabareeje ɗambi, buubaaji cerkiti. Awluɓe ngulli, awluɓe men ngulli, luuki, wambaaɓe njaari, njarfi. Ngayen njimi. Ngayen njimi, nduwiima kadi njalni. Coolooji kaljini, ngulli, luuki, ƴatti. Maabuɓe suudu paate enɗam men njokki. Pekaan seri, yaari maayo en cappi mbelti. Dillere dilli, cefi e gannde men njalti. Saawaali e yillam kerooje men ngarti. Naale beyti e wanngo fof keɓti. Kore e moolooji nduƴƴi, jooɗi, duƴƴe men njaadi, cooruɓe e liite, oolel belɗe cowti. Gumbala ɓotti, haɓeteeɓe men ɓalli mumen peƴƴi. Ime taaniraaɓe ngenndiyankooɓe cofti, leele men lolaama, yontaaɓe men paarni. Sidi Sarif haa Amadou Tamba ko pinal tigi tambi. Ɓe katante leñol yooɗa ñembi seedi. Fifiire dawraama, jaaltaaɓe gannde men holli, hayɗi ƴaraama, aga wuja arɗo men welti. Ñeeñaagu holli karallaagal ene heddi, e gannde kesi njilli, fina tawa men jaɓɓi. Goranam renndo gilli, leydi men faami ɓamti. Njuulee mo wuuri. Diftunguuji lolli, mbay jalaala jirwi, dingire ukki, jama e jakka yewti. Ndema, sappo e ngaynaaka men Fandi. Juulee mo wuuri, juulee mo wuuri. Njulaagu e jaago, fecciram gollaagu men alɗi. Dognirɗe gaaƴi, mbir men carɗo softi. Annduɓe diine e ɓamtaare men njiidi. Alɗuɓe men, annduɓe e laamɓe ndenti. Hatanteeɓe leƴƴi e leyɗe koko mbelti. Bune dooki ko ɓamtaare men coyni. Aduna weli e gilli meɗen laati. Ɓerɗe men ngondi ɗo gooto kala yiiti. Giɗo juul mo wuuri, dental na ɓeydi. Wonen yarlaaɓe, yaafaaɓe, haajuuji kumti. Jaaraama joomum ñaagaaɗo jaabi, nde tampanɗo giɗgol, nde tampanɓe giɗgol njammaani njeebi. Jaɓɓaama, jaaraama, wuurdaaɓe ngondi. Karallo tedduɗo, aɗa waawi ɓeydande yimɓe hoddu ndu, njokken golle. Ketto Bambilor FM 100.4 radio Gotago. Haadi noon, Pulaar wii ko heɗɓe gese ngottoto. Wadde noon, so tawii en naatanii yeewtere e nder kaalirɗe, en ngarri haa e Julmo Wuuri, en noddat ɗo kaalirɗe ngannduɗaa gollotooɓe golle maantiniiɗe, tawa ko gittanɗe pulaagu geɗal. Wadde noon, so en mbii noon, ngaddortoɗen haalde ɗo ko Salndu Fuuta, woni Cilon Salndu Fuuta, to mbiyanmi ngannduɗaa saare baabam Sidi Sarif Kodda Haydaranaaɓe, ko kanko wiino ko min woni mawɗo tuuba mo wonaa coolo cukkuɗo hoore mo haa ngaaka, ko min woni Sarif bannge Hassan bannge, o wii ko min woni ñalloowo e Qur'aan to jamma jenngi waalaa e neene. Wadde en calminii Cilon Salndu Fuuta. Ko noon kadi calminirten ngannduɗaa, toon to haalirde daraniinde ɓamtaare Pulaar to wiyetee Wuro Soogi, wadde njehen haa to Matam e Kakulaaɗe, kono ko noon ne kadi njehen haa toon to wiyetee Waawnde, ngarten kadi haa calminen haalirde wonde toon to Njawar, ngarten haa ga, hay sinno woni ko Yirlaaɓe, en calminii haalirde Pete FM, ko noon ne kadi Fuuta FM, njehen haa to Ndar Geej, wonande ɓe nanta Pulaar ɓe, mbiyata noon kono en paami wiyetee ko Nder Geej. En calminii haalirde daraniinde Pulaar toon to Nder Geej, ngarten kadi paaten funnaange, njehen haa to Bakkel, ngaren haalirde wiyeteende Ferlo, payen toon to Kay Dimbe Jooro, calminen ɗo haalirde Gorgol, kono noon ngarten haa ga to Ndakaaru Manngo, minen haalirde wiyeteende Top FM, wadde njehen haalirde wiyeteende X FM, ngarten ga haa e leydi Farayse, calminen ɗo haalirde Miro, ko noon ne kadi calminen haalirde Tulde Dubaango e Hartallo, kono en njejjitaa kaalirde Ngenndi, toon to haalirde Ngenndi Senegaal, RTS, njehen kadi haalirde ngannduɗaa toon to leydi Muritani, haalirde Mali, Gine e kala to Fulɓe tawetee e nder winndere nde. Kono noon, kala mo ngannduɗaa, Jinndaa Yero Kaalidu o wii, so tawii neɗɗo tiniima, haa o tintiniima, o tiniima, aan ne hoto ronku tintinde mo, a tinii ko tinmaa ko, wadde en calminii haalirde TFM, e ngannduɗaa, tawi ina ittani toon pulaagu geɗal. En calminii kadi ngannduɗaa RTS, gonɗo toon to Tambacounda. Kono noon calminen kadi calminaali keeriiɗi faade 2STV e gardugol ngannduɗaa Alhajji Njaay e joom suudu mum Mariyam Njaay. Eɗen nganndi Sali Bugal, goram neɗɗo Yaakubul heddo. O wii wudduru wiyetee ko wudduru e lewe Njaayɓe, kono noon 2STV ko lewe Alhajji Njaay. Wadde noon, so en ngummiima toon, ngarten ngannduɗaa haa e lowe dariiɗe ɓamtaare ɗemngal ngal, ɓamtaare leñol ngol. Calminon ɗoon pulaagu.com mo Ibrahima Sarr, Ibrahima Malal Sarr, kakkitɗo leñol Pulaar e saanga nde waɗi hokkere alkule, ittuɗo leñol Pulaar e nder caɗeele, nde alkule Pulaar coodoytunoo toon to Siwis, hakke ngannduɗaa ko nde tolnoo 20,000, soodee alkulal gootal, waɗi karallaagal, naatni e nder tuddunde yiryirnde, dañani yimɓe alkule Pulaar, dañani yimɓe tappirde Pulaar. Haa jooni, so a naatii e cinnde, tawa toon Pulaar, njaha Skype, tawa toon Pulaar, njaha Facebook, tawa toon Pulaar. Ko goonga, haralleeɓe ne keewi, kono ñeeñɓe men won ko kaali. Ɓe mbii jawdi ndi wonaa to ndi heewi to soklaa, soklaa ko to ndi heɓɓotoo to. Wadde min njaariima ngam ngal gollal laaɓtungal, amin nganndi walla amin cikki haralleeɓe heewɓe ina na ndarii kañum en addude balle mumen e ko waɗetee ko. Wadde noon, Pulaar wi so tawii liingu ñaami kodde, yo yettu Geno, yetta lawƴunooɗo e maayo lahal. So en njooɗiima hannde, en kuccitii ngannduɗaa e ñigal, en kuufii tuddunde yiryirnde, en mbaawii jogaade heen karallaagal tawa eɗen mbaɗana heen koye men, walla eɗen mballitee, eɗen nganndi ɗum, en njettat ɗoon Abbas Malal Abbas, joom Ndendoori TV. Abbas Malal Abbas mo ngannduɗaa ganndal muɗum waɗaani ɗum tan ɓellel gajjal e faya haa tina e hoore muɗum. Wadde Abbas Malal Abbas, min mbiyama jam hiire ma, min mbiyama kadi julmo wuuri. Min calmina ɗo ngannduɗaa tufnde wiyeteende Boolumbal, e golle maantiniiɗe ɗe waɗat toon. Min calmina dingiral Fulɓe ngal Skype, min calmina dingiral Fulɓe ngal haalirde, njehen toon to haalirde renndo toon to leydi Amérique, walla kadi ngarten haa to haalirde renndo. Mbuur. Wadde noon, banndiraaɓe tedduɓe, kettoɗen gaaci seeɗa, njokken julmo wuuri meɗen. Ketto Bambilor FM 100.4 Radio Gotal. En calminii noon ceerno men Mamadou Demba Sow, walla mbiyen Mamadou Fulo, kettotooɗo haalirde nde to bannge cinndel e wondiiɓe muɗum. Min mbii ɓe jam hiire maɓɓe, e kadi yen julmo wuuri. Ko noon calminirten gollooɓe golle maantiniiɗe toon to haalirde wiyeteende Teccaan. Kadi calminen ngannduɗaa Pulaar Speaking wonɓe toon to leyɗeele dennduɗe Amérique. Calminen kadi ngannduɗaa haalirde wiyeteende Haayre Laaw, haalirde winndere. Waɗa calmina ɗoon Moustapha Salif Baro e gollodiiɓe muɗum bob. En mbii ɓe jam hiire maɓɓe. En mbii ɓe kadi julmo wuuri. Wadde noon, so en ngummiima toon, payen toon to haalirde ngannduɗaa faayodinde yeewti pulaagu wiyeteende ngannduɗaa haalirde Fonndu. Calminen ɗoon musidɗo meɗen Amadou Deh, Boobo Ngenndi e gollodiiɓe muɗum. Ko noon ne kadi en ceerata e salminde ngannduɗaa kuuɓal pelle Pulaar, kuuɓal pelle pinal, kuuɓal pelle ngannduɗaa ɓamtaare nde wonnoon woni bannde tan ko banndiniiɗo mo. Woni bannde tan ko mo njiiduɗaa gollal, mo njiiduɗaa ngoƴa, mo njiiduɗaa darnde. Ɗum noon, so en ngummiima toon, eɗen nganndi won gollooɓe golle maantiniiɗe, hay so wonaa to bannge binndi, to bannge kam konnguɗi, ene mbaɗa toon, ene mbinnda golle maantiniiɗe. Wadde ciftoren ɗo henna Jama Tabital Pulaagu, payen toon to tufnde wiyeteende Ngootaagu, ngaren haa e Tabalde TV. Wadde en calminii denndaangal gollanooɓe leñol ngol, en mbii ɓe jam hiire maɓɓe, en mbii ɓe kadi julmo wuuri. Karal tedduɗo, aɗa waawi hokkude en tufannoo. Ketto Bambilor FM 100.4 Radio Gotal. Ko ɗo ni, banndiraaɓe tedduɓe, calminii gollooɓe golle maantiniiɗe toon to dingiral Fulɓe senngo SKF. Calminen Ibrahima Demba Dia mo Sinthiou Bamambe, Abdoul Wahab wiyata mo ngo Sinthiaani Bonande. Wadde noon, calminen ɗoon ngannduɗaa Bambo Ba to cuuɗi meɗen Seeno Paalel. Calminen ɗoon ngannduɗaa biyeteeɗo Oumou Touré, calminen Aissata Dia, ko noon ne kadi calminirten ngannduɗaa Abdoul Wahab Kane, gorko mo Agnam Yaryaaɓe, Amadou Boubacar Sy, gorko mo Jowol e Yowileede, calminen ɗoon Ceerno Abou Ndiom, ngannduɗaa e denndaangal dillooɓe toon to haalirde, ngannduɗaa dingiral Fulɓe senngo Skype. Kono kadi njehen haa to dingiral Fulɓe to bannge haalirde. Calminen ɗoon Adama Boubacar Dia, ɓinngel yumma e joom suudu muɗum Fatimata Yero Ba, wonɓe hannde ngannduɗaa e fooftere mumen toon to leydi meɗen Sénégal. Eɗen nganndi ɗoon waɗata noon, ngannduɗaa Kardiatou Demba Ba, ganndiraaɗo joom lehel ñebbe. En calminii ɓe, en mbii ɓe jam hiire maɓɓe. Wadde banndiraaɓe tedduɓe, ko noon ni, sikke alaa, eɗen nganndi yeewtere nde ne hette haa toon to Saly Mbour. Ko noon kadi calminirten ɗo Mariata Sidi Kane, calminen ɗo ngannduɗaa, Mamoudou Guissé, kettotooɗo yeewtere nde toon to leydi Mauritanie. Ko noon calminiren Goonga Ñang, kettotooɗo e nder tuddunde Yiryin gonɗo e leydi Farayse, jeyaa cuuɗi meɗen Tamba. Ko noon ne kadi calminirten ngannduɗaa ceerno men, musidɗo meɗen Amadou Sidiki Amadou, woni Amadou Mouhtar Thiam, mo mbiyeten Baara Kaynoowo Lenngo Tafa Ligga Jolɓe Njongo. Mbiyeten mo ngannduɗaa podondirteeɗo Seeno Ngombuɗi, ñeeño jaɓanaaɗo ñakkuɗi, mbiyeten mo ɗo wonde ngannduɗaa jolnoowo ƴeeŋna e kala sahaa mo sankata kaŋŋe e doga yaha. En calminii noon ceerno meɗen Amadou Tamimou Ly to cuuɗi meɗen Kanel, taweteeɗo hannde toon to wuro wiyetee ngannduɗaa, Plaisir-les-Clés e nder leydi Farayse. Wadde noon, en calminii, en njuuriima, karalla laaɓɗo golle, aɗa waawi hettinde en tufam noppi. Noon eɗen nganndi kettiima Saydou Ba, ngannduɗaa hoddu mum wonde fayde ndu, ma sikki alaa kadi ma en ngeggu seeɗa, ngadden kadi ko abbiti e gaaci goɗɗi walla jimɗi naalankooɓe meɗen, haade golle ɗe ko denndaaɗe. Ɗon noon en calminatde kuuɓal, hettiyankooɓe men no mbiruɗen daani, wadde noon, ɓeen jaayndiyankooɓe gollooɓe e nder kaalirɗe, walla ni ngannduɗaa jirwinooɓe e nder kaalirɗe. E ko goonga, eɗen nganndi won e yimɓe maayata, won e yimɓe mbirno tan maayata. Wadde noon, so en kaalii jaayndiyankooɓe, en kaalat, Elimaani yontaaɓe woni Tijjaani Aan, ɓe mbiyata ko ɓe ɓiya makko. Eɗen nganndi so tawii hannde omo heewnoo wiyde en wonde so tawii, yimɓe ɓe ndariima, daroriima no foti daroraade ni, e ngaan saanga hay sinno o yiyaaka janngo, so o lelliima e ɓomde makko o ɗaanoto. E ko noon eɗen nganndi hannde eɗen mbaawi wiyde ene gasa e mona woni e aljanna makko, sikki alaa mona e aljanna makko ɓuy bo e beedi Kawsara, eɗen nelda mo duwaaw. En calminii kadi e ngannduɗaa jaayndiyankooɓe meɗen, wuurɓe, en ngannduɗaa e Yero Oumar Diallo en, gollooɓe golle maatiniiɗe. Noon calminirten Demba Siley Dia, calminen ngannduɗaa Boubacar Ba, so Ba o ittaama ko heddi ko. Bokkinaaɓe o, jam ñande bokki waala. Ko noon kadi ngannduɗaa, gooto e daraniiɓe leñol ngol kadi ngannduɗaa Siley Ndiaye, calminen ngannduɗaa Diop Saydou Hamidou toon to leydi Mauritanie. Kono noon calminen cukalel laaɓi juuɗe ñaamdi e mawɓe woni Hamme Amadou Ly, e Seydi Ly, banndel Mamadou Amadou Ly. Calminen ngannduɗaa musidɗo meɗen ngannduɗaa Mamadou Samba Mbo. Joom yitere golle, golloowo golle maantiniiɗe toon to haalirde RTS. En calminii Amadou Ba, jokkiiɗo e meɗen to senngo Skype, ma en ngarto e makko so Geno jaɓii jaabiima. En calminii ngannduɗaa, fiilooɓe e toon to haalirde, e Ayawo RTS. Wonɓe toon ngannduɗaa gollooɓe, tawi ko waawɓe golle mumen, kadi faamɓe golle leñol ngol. Eɗen nganndi e nder jonte jawtuɗe ɗe, ɓe mbaɗiino duƴƴal e nder leydi Farayse, ɓe mbaɗi golle maantiniiɗe toon to Mantes-la-Jolie, ɓe njokkondiri e pelle rewɓe, ɓe njokkondiri e daraniiɓe ɓamtaare, ɓe mbaɗi ko aɓɓiti e ɗanngal, ɓe njokkondiri toon kadi e naalankooɓe kadi waɗɓe faayiida, ko wayno Penda Gise en. Eɗen nganndi golle maantiniiɗe mbaɗaama toon, enen e koye maɓɓe, woodi ko mbaɗɗen kadi e maɓɓe. Ɗum noon en calminii Belli Sy, en calminii kadi Ceerno Sy, ɓe ngannduɗaa Belli Sy jeyaaɗo cuuɗi meɗen, Horkoƴere, Belli Sy jeyaaɗo cuuɗi men Harkoƴe no mbiɗen ni, e Ceerno Sy jeyaaɗo cuuɗi meɗen Nabbaaji, en calmini maccungel maɓɓe seereer ɓe ngarduno Ceerno Ndiaye, e woɗɓe woɗɓe gollooɓe e nder kaalirɗe ɗe. Ngannden tan fetel deƴƴu kono mumɗaani. Kala ɗo pullo woni hannde, omo dilla, won ko dillanta leñol ngol, won paandaale, won ko jogaa, kono noon Tidiane Anne heewno wiyde wonaa huunde fof nawetee jeere. Ene gasa nanooɓe ɓe nani. Wadde noon, so tawii ko jaayndiyankooɓe kaala, en calminat ɗo Ibrahima Mouctar Sarr. Ibrahima Mouctar Sarr, mo ngannduɗaa koye adiiɓe waɗde golle maantiniiɗe e pernooɗo laawol, lelni yeewtere wiyeteende Anndu, so a anndii, anndin, nde Tidiane Anne lollini haa yetti nokku. Wadde noon, en calminii mo, en njaarii mo, kono calminen ɗo kadi miñi meɗen biyeteeɗo Amar Mamadou Ndiombe Ka, jeyaa ko cuuɗi meɗen Agnam Yayreyaaɓe, ko jaayndiyanke gonɗo toon haa jooni e nder leydi Senegaal. Ɗum noon, karallo laaɓɗo golle, aɗa waawi tan ettonde banndiraaɓe ɓe tufam noppi, hade men addude e geɗe goɗɗe. Pulamre jamma parafene. Waɗi ñalɗe jamanuuji. Min ma Jibi Baydi Harun. O Abdou Fadde kadi Karwas. Ma Jaw Seydi Bey. Asumare. Annon. Jama ñare weli waldi. Jama mene bokki jalluɓe. Lawa ko mi laamotooɓe. Amadou Joom Jibi mo dañ ma wasani. Basto mo dañani. Pullo salama. Jeyɗi, walla mbiyen Jeyɗi Gueye, jam hiire mon, on mbiyaama julmo wuuri. Yoyi, kaɗo baɗi pate kila woɗi le, kaɗo wonani gooto. Yoyi. Dabel finata ɗo ngal yeɓe. Pulam bara yire jam. Mamu fadda wigi. Wiño gaynako. Wata wono wi jabtintaki. Pulam jom koy joyi. Loyi joyi. Baraɗi 16. Wasari terenga e teddungal e galle bamum. Cimeri yaji dani wutti jungo sai sai ala toon geɗal. Ahara Mali kettotoɗen tuddunde yiri yirnde toon to leydi Mali, wuro wiyeteengo Hoore Ñiiwa. En calminiimo kanko e kala ko taarimo, en mbimo jam hiire makko, njuule mo wuuri. Ko noon ne kadi calminirten musidɗo meɗen Hamidou Diawo. En calminii ɗo joom keddam, en calminii kadi ngannduɗaa, ceerno men Ɗahiru Kane, hettotooɓe e nder tuddunde yiri yirnde, noon calminirten Ceerno Abou Niang, wadde noon Diary Sy e Leelɗo Sow, on mbiyaama jam hiire mon, njuule mo wuuri. Sabula Ceeri Sow, Amadou Joom Jibi, gorko yo to bokki jalluɓe. Ɓen noon, ɓe lawa ko ɓe laamotooɓe. Eyo, jamanu bokki. Banndiraaɓe tedduɓe, ngonɗen de koye Julmo Wuuri. En calminii ɗo Alassane Demba Diallo, cuuɗi men Agnam Yeriyaaɓe, gonɗo toon to Keur Massar. Wadde calminen mawni men Amadou Bamba, njetten mo Ba. Ba o noon ene haawni seeɗa, kono tan mataw ngoppiren noon tan haa laawol gonngol. Wadde noon en calminii ɗo ngannduɗaa Alhaji Daouda Ɓeydi woni fedde Daro Fota en nde. Alassane Kalidou Ka, Samba Demba Sow, on mbiyaama jam hiire mon, juule mo wuuri. O jambar no feewi, yeƴƴi, o wi mo njeƴƴaniɗaa, o wi ne weli mi, o fiɗi laɓi. Haa heddi wamre. O wi commandant o soketaake, ko nayi tan cokete. Nayi coka. Ɓe mbi jooni noon ngol waɗaama neɗɗo, duuɓi 7 mboɗeeri campennol no yoɓana ngol lempo. Duuɓi 7. Weli gure noon. Ɓoggol mboɗeeram noon, ko ɓoggol mboɗeeri sampennollo. Bayngal fota noon bonneede, ko kanko le aduna nde poti duuɓi, nde hetta Jolof noon fayi waalo, wonti puccel tan mbaɗɗiimi, nde watta coweeri ndindirin. Weli gure noon, mo ɗuusi giɗo de maaye, mo ruttudo noon miijooji, so bayngal weli de ko ɗiɗo nganndi, bayninooɗo tan kame baynaaɗo, nde bayngal wono noon mbele, nde junngo soori noon e les naati, nde cerɗi kiinem ɗin ngoni gooti, ina heddi kono min mi haalaani, njokkitire ɗum miijooji. Ndeysaan, ɗo de mataw ko bayngal, en kettiima bayngal. O wi so bayngal weli, ko ɗiɗo nganndi, ko bayniiɗo e baynaaɗo. Wadde noon, eɗen nganndi goram ceeraagu no Njaay Seydu Amadou wiiri ni, ceeraagu ene muusi. Eɗen koye men, eɗen kaala yimre men wiyeteende Teŋaade, eɗen mbiya ceeraagu e geɗal muusi saka e neɗɗo joom miijo. Wadde noon, en calminii ɗo kuuɓal hettiyankooɓe meɗen, njehen kadi haa toon to leydi Senegaal, calminen ɗo Baabo Nene Ba, calminen ɗo kadi ngannduɗaa Baaboy Ñaan, ko noon ne kadi calminirten e musidɓe meɗen gollooɓe golle maantiniiɗe e nder haalirde ngootaagu, woni Alhaji Sall Gelongal Gamaaji. Wadde noon, calminen ɗoon yimɓe men ngannduɗaa maantiniiɓe toon to cate daraniiɗe ɓamtaare Pulaar, Penngal Mamadou Alassane Ba. Calminen ɗoon Sam Fatoy Ka, Yaquba Samba Diallo e gollodiiɓe mooɗon. Wadde noon haadi woɗɗude wolde hatta naneede, en calminii ɗo Rugi Moussa Ba. Ko noon ne kadi en calminii Molel Jumma, gonɗo e golle maantiniiɗe yaltinde lefol jime Pulaar faade ngannduɗaa e renndo ngo. Ko noon ni calminen ngannduɗaa yoga e musidɓe, hay sinno mbaawaani hettaade yeewtere nde, eɗen nganndi ɗiɗo sahaaji ene mbatti hakkillaaji mumen e waktu ngu. Ko wayno ngannduɗaa musidɗo meɗen Ibrahima Simala, en calminii mo, en njaarii mo. Ko noon ne kadi haa jooni e musidɓe meɗen woɗɓe jokkondirɓe men to bannge ɓoggi, tawa ngalaa fartaŋŋe waawde naatde to nder tuddunde yiryirnde, kono haɗaani moni heen fof ne hetto yeewtere nde. So tawii kadi yeewtere nde gasii, nde fawtee kadi, ɓe mbaawa kadi hettaade. Eɗen nganndi, eɗen ketta toon to wuro wiyeteengo Orléans, Alassane Kalidou Ka e wondiiɓe muɗum, dental manngal ina toon ketten Abdoulaye Mamoudou Ba. En mbii mo jam hiire maɓɓe, en mbii ɓe kadi julmo wuri. Haa toon to wuro Étampes, Ifra Ɓeydi Soh e banndiraaɓe heewɓe, Yero Seck, toon to Agnam Ɓaarga, en puujaaki noon, ko enen mbii Agnam Ɓaarga, nde won noon ko Yeroyaaɓe njiyeɗen ene sella. En calminii waɗde denndaangal Agnam Ɓaarganaaɓe to woɗɗi e to ɓadii fof, en mbii ɓe julmo wuri maɓɓe. En calminii kuuɓal Agnamnaaɓe tuggi ngannduɗaa to wiyetee Balle e Balanaaɓe, to wiyetee wonde Balanaaɓe, to laamotoo ɗoon ko baabaaɓe moɓe ñebbe ɓe. Ngaren noon haa to Jelli Jeeri Ciwalli Waalo, to wiyetee Jalluɓe, Mbeenaynaaɓe, Jalluɓe dow, Jalluɓe les, haa to Dingirel Dem Baydi. Wadde noon, so en mbii noon, en nduwanto ɗoon giƴi meɗen Harouna Labbel, jaltuɗo aduna e sahaaji ɓennuɗi ɗi, en mbii mo yo Geno yurmo mo, yaafo mo, nanna mo gese njoɓdi. Wadde noon, so en ngummiima ɗoon to Tulel Calle ngo Cilogi Bukke Saŋe Almaami, ngareten haa ko Mberla, ngannduɗaa Mberla Jeeri e Waalo, ngaren Yeroyaaɓe noon, Yera Daande Foonde, Koyle Nammaade, Sabbudu Ŋakooje, Daringo Jeeri Jiime Kelle, Dari Waalo Jiime Barkeeje, Lombingo Takki Kallu Nokku Baabo Arɗo. Nokku ñaldooji e sagataaɓe, njofa e soknaaɓe, teŋeteeɓe biigi njeene, ɓuñiriiɓe yitiniiɓe naamɗe, torteeɓe ñalbi, nokku agaaɓe billi e eeri hibbooɓe, aynooɓe kaɓɓanaaɗi gawe teppitooji, aynaaɓe saanga guri baali. Ɗoon noon ko nokku Mamoudou Samba Sy Bour Baydi Hille. Wadde sen ngummiima ɗoon, mbiyen julmo wuuri haa toon to Godo e Gannde Beelal Aljanna. Saare Jibu Saydu Soñaan, kannge naati leydi, Geno yurmo mo, yaafoo mo. Sen ngummiima ɗoon, tacceten ko to wiyetee Dembey. Ngaren ngannduɗaa wuro ene wiyee Agnam Siwol Saare, wuro Baydallaahi, nokku Siise Maama. Naatiren leegal haada. Sen ɓaaji junngo ñaamo seeɗa, ngaren ɗoon ngannduɗaa wuro ene wiyee, ngannduɗaa wuro Siree e Tokooso. Won heen no mbirata, walla ngannduɗaa Sinthiou Siree Mato. En mbiiɓe jam hiire maɓɓe, julmo wuuri. Sen ngummiima ɗoon noon, haa jooni de njubbeten ko Añameeje hannde ɓesnuɗe yontaaɓe. Ngaren haa to wuro Siree Jaajaaɓe Njabalankooɓe. Wadde en calminii ɗoon kuuɓal hettiyankooɓe yeewtere meɗen, rennduɓe e meɗen darnde to bannge ɓamtaare. Wadde noon ngabbiten seeɗa payen jeeri, to wonaa jeeri goɗɗum noon, alaa. Ngareten ɗoon to Coɗay Samba, wuro Elimaan, mbiyen nokku Jinnda Yero Kaalidu. Calminen ɗoon kuuɓal hettiyankooɓe meɗen. Kono noon sen njaggi laawol ɓalawol ngol, en kucci hiirnaange, eɗen nganndi payten ɗoon ko Liidu Jeeri, Saare Sambiri Touré, mbiyen ɓe ɗoon jam hiire maɓɓe. En calmini ngenndiyankooɓe ngannduɗaa dariiɓe ɗoon darɗe mantiniiɗe, gollanooɓe leñol ngol. Jooni de ɓooyataa njalten Añameeje, kono ngaren to wiyetee Agnam Goli Saare. Wadde calminon ɗoon goomu pinal Agnam Goli Saare. Eɗen nganndi hannde o, musidɗo meɗen Gelongal Baro, woni ngannduɗaa koye balɗe Jombaw, eɗen mbiya yo waano wayanno nde moƴƴa. Eɗen nganndi goomu pinal Agnam Goli, so tawi geɗe baaɗe noon ngari, ene mbaɗa heen geɗe mantiniiɗe. Ɗo kaalɗen tan ko Añameeje, kono en majjaani, sen njaari haa yeeso. Eɗen nganndi nan toon wuro Moolo hannde ɓesngo yontaaɓe nokku Amadou Baraya Adama Hammata. Wadde en calminii wuro Moolonaaɓe e kuuɓal, ko noon kadi njiyen haa toon to Seyyen wuro Moolo. Ko noon kadi eɗen nganndi sen njaari yeeso, ma en ngar haa to Hoore Foonde, Cile Bummoy Njaayɓe. Banndiraaɓe, sen mbii eɗen kaala fof juutat, kono noon dustoɗen funnaange seeɗa. Hade men yahde funnaange noon, karallaaɓe golle, wooda ko kettinɗaa renndo ngo. Wontiiɗo worndo alaa ɗo yaano. Ñawɗo yiɗa ceeraaɗo dañi ba. Ko ɗo woni bojal cosaan. Jam kiirɗon fulɓe. Eɗen min calmitimaama e innde leñol ngol fof. Eɗen nganndi hannde goram ko julmo wuuri. Fulɓe mbii so tawii a yii aɗa limtidi yiɗɓe ma tan, a gasnata. Wadde noon, kala innde haalaande firti ko gooto fof ene waawi yiytaade heen hoore muɗum. Eɗen nganndi musidɗo meɗen Abou Aw ene hetto en toon to wuro wiyeteengo Bowe. Ko noon ne kay musidɗo men, miñi men Ceerno Mamadou Ɓan e joom suudu muɗum Fadima Ba ene ketto yeewtere nde no haanirta ndaa ni. Eɗen nganndi musidɗo men mawni meɗen, ngannduɗaa Samba Soñaane e joom suudu mum Fa Ndaw ne ketto yeewtere nde. Ko noon ne kadi haa toon to leydi Senegaal, Samba Soumaré e Aissata Malaw ene ketto yeewtere nde e tuddunde yirde toon to Ndulumaaji Demɓe. En calminii ɓe, en mbii ɓe guurte malaaɗe. Ko noon ne kadi eɗen nganndi banndiraaɓe heewɓe ene ketto yeewtere nde, tawa ngannduɗaa koye cinde mumen, e kamɓe fof en calminii ɓe e kuuɓal. Wadde ɗo jooni jooni o tan, en nduttat kadi salminaandu faade musidɗo meɗen biyeteeɗo Aboubacry Kanté, joom les caali meɗen Jaka, calminen ɗoon Cillel Duudu Moussa Houley. En calminii banndiraaɓe hettotooɓe yeewtere nde toon to Thiaroye e nder leydi Sénégal, wadde Boolo Basum e kala ko taarima. En calmini on, min mbi on julmo wuuri, ko noon min kertina kadi salminaandu faade musidɗo meɗen biyeteeɗo Fatimata Bokum, ɓurɗo lollirde Mo Ndakaaru. Ɗum noon min calminiima, min mbiima wonde ya julmo wuuri. Eɗen nganndi banndiraaɓe men heewɓe hannde timmini e Makka mumen toon to leydi wiyeteendi Makka, mbaɗi golle men no haanirta ndaa ni. Hannde ɓe heen nana keblo e gartal, ɓe heen ngannduɗaa nana naata jehe ene ƴeewa ko ngartiri, ko njottori koreeji mumen. Kamɓe fof en mbiiɓe wonde laabi malaaɗi. Wadde noon en calminat ɗon musidɗo meɗen Oumar Diaw, ngannduɗaa taw ko sehil yewtere nde, sehil dingiral fulɓe, sehil fulɓe kala. Eɗen nganndi aɓe ketto yewtere nde no haanirta ndaa ni. En mbiiɓe kamɓe fof jamma hiire maɓɓe. Ɗum noon tan karallaaɓe golle ngaddana en ɗum fof noon. Alhamdulillahi rabbil alamina, Allah. Banndiraaɓe fulɓe, on calminaama no feewi. Tawi ko saɗi gonɗo ɗo needi e newaare, saɗi mo jogondirɗen gila hanki, tawi wonaa hannde, e kala waktu, e kala jamaanu. To tawno kala ko Eliya yewti ko salmin ma wayni mama battal muñal ko alhamdulillahi rabbil alamin. Allah mbi kala koɗo o mbo yewti ma meeɗi yeweede. Caggal huɓeere ko tinndere, caggal jattal ko lattal. Eɗen piila kaset, kaset o ko salminaango men, juulmbo wuuri men, e fulɓe ɓe, e sehilaaɓe men ɓe, e yiɗɓe men ɓe, gila hanki, tawi wonaa hannde. Ketto Bambilor FM 100.4 Radio Gotal. Hombo jooɗi jonde nde, jooɗi jonde nde ko Demba Jeynaba Daawuda Saabu Galo. Wiyete Jibril Yero Samba Aljuma Wuuri Bojel. En mbaaldi wiyete Joolol Serenaaɓe, wiyete Romario. Kay jogii hoddu mawndu nana toon ɗo. Ko Seydou Alassane Djiby Demba. Ɗon ni, banndiraaɓe tedduɓe, haa jooni ko junumo wuuri tan, faade hettiyankooɓe meɗen tedduɓe, en calminii ɗo ngannduɗaa musidɗo meɗen biyeteeɗo Rugi Kan, kettotooɗo yeewtere nde toon to leydi Espagne. Calminen Adama Kan. Ko noon ne kadi njiyen haa toon to Toulouse, calminen Moussa Diop, woni Moussa Elimane e joom suudu muɗum ngannduɗaa, eɗen mbiyata mo Sala Mamoudou Dialtaɓe. En calminii mo, en njaarii mo, eɗen mbiya mo ketki malaaki, kadi julmo wuuri. Ko noon calminen musidɗo men biyeteeɗo Safi Silla, kettotooɗo yeewtere nde toon to leydi meɗen Sénégal. Eɗen mbiya mo jam hiire makko, julmo wuuri. Ko noon ne kadi Bojel Diallo ne hetto yeewtere nde toon to leydi Sénégal. En calminii musidɗo meɗen Tidiane Gise, kettotooɗo yeewtere nde. Ko noon kadi Abdoul Boubou salminaama, wiyaama ketki malaaki. E ceerno men ceerno Amadou Bassoum, kettotooɗo en toon to leydi ngannduɗaa Belgique. Wadde calminen ɗo heen ceerno Abdoulaye Mamadou Ly e ceerno Dingiral Fulɓe. En mbii mo jam hiire makko, en mbii mo julmo wuuri. Calminen ceerno Aliou Ba, cuuɗi men Hoore Fonde, gonɗo hannde e ɗanngal muɗum toon to leyɗeele Aarabeeɓe. En mbii mo julmo wuuri e nder nde ɗo henna yeewtere. Ko noon ne kadi eɗen nganndi banndiraaɓe heewɓe ne kettoo en, calminen ɓinngel meɗen Mamadou Diallo, woni Mamadou Yero Diombe, kettotooɗo yeewtere nde toon to leydi hannde Côte d'Ivoire. Calminen tokara men Ibrahima Kane, woni Ibrahima Samba Kane walla Ibrahima Aboy Niang, kettotooɗo yeewtere nde toon to Gien e nder leydi Farayse. Wadde calminen ɗo musidɗo meɗen Jakaria De, en mbii mo jam hiire makko e joom suudu makko Fatimata Sow. Wadde Sana Amadou Tidiane salminaama, en mbii ɓe ɗo fof njuule mo wuuri e nde ɗo yeewtere. To lappi gaawol boli Sincu Joŋto Silla kare bo e jale daane maayo. Yo, jam waaji wa daane maayo takko jama. Pati dende gure minaate doole oy. To kabida gure nden no Sincu jam jom. Dusolo li booɓe girayna ɓe nduusi. Salam o ceer le killota ngam men. Jaaraama de, karallo laaɓɗo golle, sikki alaa Fuuta ɗo mema fof, gooto fof yittoto ɗoon hoore muɗum. En nani o haali Siñce e Jam Jooro, o naati, awmi ɗoon payata ko Gawole Perepooɗe, en naati Ngenaar Koy, en noon to wiɗo Girey, woni Girey Aali Moodi e Gankal, ɗo ɗo en nganndi ɗoon woɗɗaani Gawdal e Ban Seydi, woɗɗaani Doondu e Cammalle, Aali Wuuri e Keeɗeele, haa ngara to wiyetee Ngijilon. Ndeke noon, payata on saanga ko toon to wiyetee Sadele Gelenoodi. Eɗen nganndi Wudduru Lewe Njaayɓe woɗɗataa ɗoon. Banndiraaɓe, gure men ɗe to mema fof tan, woodat ko siftini en, nde wannoo leñol ngol njiidi yumma e baaba, njiidi yiɗde, njiidi darnde. Hannde noon, min njiɗi waɗde karallo meɗen o, eywa, juho haawniingo seeɗa, woni bettere, walla ko tuubakooɓe mbiyata ko surprise. Eɗen nganndi keewɗen tan ko yiide golle ɗe no njaarata, no wayi laaɓtude ni. Kono noon, eɗen njiɗi meeɗde nande daande makko e nder yeewtere men nde, haade hannde ko juulmo wuuri, hay so konngol gootol tan o salmina renndo ngo. Ceerno Siré Aan, saɗa hetti min, jam hiiri. Eeyi, jam hiiri, on kiire jam. Mbaɗɗon, emen calmina kala hettiiɗo haalirde nde. Yiɗi nande, ha? Eeyi, mbi emen calmina kala kettiiɗo haalirde heen, haa teeŋti heen émission biyeteeɗo, oɗo émission men ngoni oɗo biyeteeɗo Darniiɓe, Hiirde Darniiɓe. Emen calmina hettiiɓe amen fof e haalirde nde, haa teeŋti heen kadi emen calmina kadi hettiiɓe e Bambilor FM, www.bambilorfm.com. Emen calmina ɓe kamɓe fof. Emen mbiya ɓe juulmo wuuri kadi. Emen calmina aan Ceerno Ibrahima Kane, tottuɗo amen haalde. Emen calmin banndiraaɓe, emen calmina no feewi. Min mbeltanimaama Ceerno Siré Aan, goram on nani ɓinngel men no haaldindaani e ndende makko ngannduɗaa weltaare. Hol fof ko ɓuri en welde e oɗo henna karallo, ko karallo mo ngannduɗaa jokkondirteeɗo hade yeewtere, fewjide caggal yeewtere, jokkondire e haalde, ƴeewe heen holko foti ɓeydeede haa golle ɗe njaara no haaniri ndani, haa kadi darode kadi no wallondire kadi e bannge binndi Pulaar, bannge jaŋde Pulaar, bannge leñol, e bannge darnde, tawa kadi ngannduɗaa wonaa tan gaddaaɗo golloowo tan, alaa, ko e haalirde muɗum nde jeyi, sabu ko haalirde muɗum, haalirde kaaw mum, haalirde enɗam mum, haalirde hoore muɗum. Eɗen nganndi noon waɗde Aissata Thiongane en, ngannduɗaa e Aminata Golloko en, ɓe mbii jibineede Farayse bonnata ɓiɗɗo. Ndeke noon neɗɗo to waawi jibineede fof, e ɓuri tiiɗde tan ko annda holko o darani e holko o woni. Waɗde noon pecce tati ne ngoodi, ko wiyetee njuddu jeeri, ko wiyetee mboddi jeeri, ko wiyetee waandu jeeri. Njuddu jeeri ko jibinaaɗo tan, to hono no heewɓe jibinira e ko wayno Ndakaaru en, ko wayno nokkuuji baaɗi noon. Mboddi jeeri ko mo yiɗaa leñol muɗum, waandu jeeri ko jibinaaɗo e gure meɗen Fuutankooje walla ko nanndi heen, ngarta njejjita ko ngonnoo. Waɗde noon, e haalde Pulaar, tawa Pulaar o won konnguɗi ronka haalde ɗum, walla modda, walla jeci jecina, walla meha, ɗum wonaa caɗeele. Woni ko sohlaa ko tan ko yiɗde leñol ngol. So a yiɗi leñol ngol tan, ma daro, so a dariima, ma eto janngude, ma eto faamde, ma eto yaadude e renndo ngo, yaara no haanirde ndani. Ɗum waɗi hannde min mbaɗi ngannduɗaa teyaaɗe, e woni min njola yiɗde wiyde Siré Aan yo naate ɓoggol ngol, mbele renndo ngo annda won o tigi tigi omo anndi hol wiyetee ko, omo dari heen, woɗɓe waawɓe no makko ɓe kañum en mbaawa addude heen balle mumen. Sikke alaa, so tawii en keɓii faandaare men nde, ma sahaaji ngar ɗo, so tawii ni ngantuuji jam yami mbaɗi, en ndañaani arde, tawa ko kanko hoore makko ɗowata yeewtere nde, o adda heen hono ko ngaddannoɗen ko, walla ni ko ɓuri ko ngaddannoɗen ko. Pulaar wi so doole ndonki, yo doole keɓo, so ɗe tawndiri ɓuri ittude. En calminii ɗo Abdoul Ibrahima Kane, walla min Abdoul Katante Leñol Kane, e ngannduɗaa kettooɗo yeewtere men nde toon to Ndakaaru e joom suudu muɗum Penda Yaya Dia. Waɗde noon, en mbii ɗo heen musidɗo meɗen Ibrahima Thioune to cuuɗi men Agnam Siwol, joom suudu muɗum Coumba Ka, hettotooɓe yeewtere men toon to Orléans e nder leydi Farayse. En mbii ɓe jam hiire maɓɓe, en mbii ɓe juulmo wuuri. Calminen ɗo Aboubacry Alpha Ousmane, kettotooɗo yeewtere men toon to Golleere, ngannduɗaa eɗen mbiya ɓe kamɓe fof yo ɓe juulmo wuuri. E ɗum noon, sikke alaa, yeewtere men ko goonga ni fuɗɗiima naywude, kono kettoɗen gaaci seeɗa hade men artude e jokkude yeewtere nde. Nokkude ndeeje, kuweeje kaneeje. Aadi ɓuri laatalaade, aadi ɓuri firtude aadi. Ndeke fidaada, aadi mi juule sane bangere on. Umtaraanu maayi, safraanu ko mi kootoowo. Mboɗo ñaago Allah, taske sami sane bangere on. Min nganndi ɗo henne welaani taƴde sabu hakkillaaji keewɗi won ɗo kooti. Min calmini ɗo noon musidɗo meɗen Hammat Ba, kettotooɗo yewtere nde tuddunde yiiri yiirde. Kono noon, ma taw ngarteten koye wiide en calmini Amadou Ceerno Djiby. Ceerno Amadou Ceerno Djiby Bambilor, en calminii mo, en njaarii mo, en njettii mo. E wan noon ko kanko woni sababu haa nde ɗo haalirde waawi dañeede, jawdi makko laamdi, darnde makko, warñeende makko, yiɗde makko, haa leñol ngol waawa renndinde heen miijooji mumen, waawa naftoreede. Eɗen nganndi Pulaar ne heewi wiide ɓura duuɓi ɓuri faayiida. En mantaani ko njiiɗen kaalɗen, nde won noon enen en ngalaa fartaŋŋe waawde haaldude no en njiiraani, mantude ko mantinaani, walla yennude ko yenninaani. Wadde noon, Ceerno Amadou Ceerno Djiby, leñol ngol fof yettiima, jaariima, wiima juulmo ɓuuri e nder ɗee ɗoo golle maantiniiɗe ɗe mbaɗanɗaa leñol ngol, ngittanɗaa heen kadi leƴƴi goɗɗi hakke mumen. Emin mbiima tan yaa jokku golle, haalirde nde mbete doole mayre mbaawa ɓeydeede haa waawa yettaade nokkuuji fof, mbele aya waawa heɓeede, waawa yettaade nokkuuji fof, e gollodaade e denndaangal kaalirɗe. Tawa noon en njejjitaani holko umminnoo en ko, umminnoo en, en nganndi aan haalirde ma woni haaju ma ko geɗe ɗiɗi haa yetti tati. Woni haaju ma ko diine ma, nde wonnoo ko ɗum tawɗaa ko heen nehɗaa. Woni haaju ma ko leñol ma, ɓernde ma nde ko ɓernde feɗɗanoonde ndimaagu, ko ɓernde feɗɗanoonde ɓamtaare. Woni haaju ma ko holno leydi Senegaal dañiri jam e Afrik fof. Wadde noon, haade yiɗande hoore mum, wonaa añande banndum. Amin mbiima jeewte Pulaar batteeɗe e haalirɗe, yaa hokkuɗe semmbe, ndokkaaɗe junngo, ndokkaaɗe fartaŋŋe, mbaɗa heen kala darnde fotnde dareede, njokkondira e denndaangal kaalirɗe haa golle ɗe ɓeydoo yaarude no haanirta ndaani. Min calminii seeremɓe leñol ngol, min calminii annduɓe leñol ngol, min calminii alɗuɓe leñol ngol, min calminii jaambareeɓe leñol ngol, min calminii ɗanniyankooɓe leñol ngol, min calminii waali wuro en leñol ngol, min calminii fitiram golleeɓe leñol ngol, awooɓe, remooɓe, aynaaɓe e julotooɓe e jaagotooɓe, fof calminaama, gooto fof to salmintee weltoo ɗo. Noon arno yewtidde e mon tan ko yewtere meɗen ɗanngal to karallaagal dowrowal ko musidɗo Siré Aan, kaɓirɗe kakidiiɗe Aminata Siré Basum. Yewtere meɗen ɗanngal huufno haalirde nde ko musidɗo mon Ibrahima Kane, katante leñol mo Agnam Yeroyaaɓe. Ɗum noon en ndokkondirii aadi ñalɗi garooji e ɗiɗo saangaaji. Ɗum noon yo jam waalan en, so tawi waali yo dawte. Ñande ɓuray ma. Ketto Bambilor FM 100.4 radio Ngortal.